Inde jamla mujalla jalalo badama simi fuddere takere hamilela be berimberi maybe hamilela be fulbe be durobe hamilela be ngam albarka sodelko usene ta sandindire ko oni dungo ta sandindire bene sekira bebe pullo mola debe pullo mo nder wuro dum pullo mo garwa be pullo mo marwa dum pullo ba menda be pullo mo bertuwa dum pullo mo yola be pullo mo ndawara dum pullo mo pette be pullo mo ngawdere dum pullo mo gombe be mo babanke dum pullo Nigeria pullo mo Burkina dum pullo mo Chapal be mo Senegal fu dum pullo Sudan be pullo mo Chad fu dum pullo fu no be wotube pullo mo Centrafrique be Mauritanie dum pullo mo Niger be pullo Guinea fu dum pullo Guinea be pullo Niger fu dum pullo mo Cameroon be mo duniya fu dum pullo mo Allah wadi dum jodo de ladde nangam yakkugo do mi orresi dum ladde ansiratajo kolejo manu pullo an kolejo to mani pullo buranayma to mani pullo amma